الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe horsuɓe heɗotoɓe radio tolledu bango e onon horɓe onon juuli tarawih on cakkima on muddima on beltini yayi boyi e koddiɗo e cukalel e mawɗo ndeysan on calminama on ƴamanama on duwanama ko almudo mon Ousmane Jam Malik Ba wana ka wana Diallo wana kan arta yewtere ko arka aha Samba Diallo so yama as-salatu khairum minan nawm as-salatu khairum minan nawm dartin ñamde saɗa jogino por e jungo ma noddinowo noddini Bilali noddini hayya ala salah hayya ala salah jokkir por ma gas joƴƴina a fiini subaka hadema dawde farmata waɗa bisab ƴettuɗa koppu jarɗa hen a yejjiri haydara wodnanima a yoɓata nangueta korka ma ko yurmede yuridu llahu bikum lyusra wala yuridu bikum lusra Allah sattinani diine mum ma yafalu llahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana shakira alim ko Allah waddana leftude en kala jurbiɗoma Allah ɓuuri yurmadema kala dokkuɗom Allah ɓuuraɗo rokkude kala cuurɗo Allah ɓuuraɗo suurde ɗum waɗi an miñam an baɗam an ɓiyam doga yumma payato goɗɗo la ilaha illallah e ɗo ko famde hakkille aɗa wawi dañde ɓurɗomo yidde yumma a dogi goppuɗa cuuromo paɗamo cuurotamo pataɗo korsinɗomo goppuɗa korsinɗomo paɗamo horsinanimo doga payata sehil ma mbiya ɗum moli yoto goppa yumma tikkana yumma i aɗa wawa muñande yumma woni yummiraɓe ene kamni jaafoɗon woni yummiraɓe ene kamni mbawa wonde mbawa wurde ene metti ene kaaɗi kono kanko o muñanma lebbi jeegom e nder reedu makko lebbi jeegom o muñanma aɗa woni nder reedu makko lebbi sappo ene o muynima lebbi sappo e joyi omo ɓuftuma lebbi sappo e jeegom omo ala fof ko wannanima doga goppa yumma paraɗo a oppi jurmotoɗoma waɗi goppuɗo Allah fayto neɗɗo e a oppi jurmotoɗoma a oppi cuurowomo yimma hay soko sukni hay soko ñaamo yimɓe muñ ɗon daña aljanna aljanna welinanore yanoɓe gartan ɗo waji goto ceerno o yinjimi cugal yumde rewmi en doga ngel dogge yalti galle ha ɓoyi ngel ari ngel lele damal yimma ko uddita galle o naahi o maɓɓe yimma ko ɓuucimo foppimo ñamminimo yarnimo yo goppuɗo Allah fayenen ɗo fafirru ilallah inni lakum minhu nadhirun mubin wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar inni lakum minhu nadhirun mubin ndoge peyto jum jurmo woni Allah arrahmanir rahim nuzulan min ghafurir rahim on nildal al mustafa o wi bil mu'minina raufur rahim bil mu'minina rauf jurmo rodo o jaforodo o jumiraɗo o rokkina al mustafa o rokki al mustafa e inde makko e sifaji makko wi bil mu'min rauf rahim jom jurum jom korsa sa oppi Allah to paɗa sa oppi yumma to paɗa an jaltuɗo galle aɗa ƴetti walisel ma jaaɗa aɗa sehil ma walla yumo sehil ma hormotakoma gorgol ma hormotakoma kawma hormotakoma ɗum sinno moƴƴere wonnoma awpata yumma doga goppa galle yumma eynam kesson ɗo jaarɗen e yewtere korko mbiɗen holɗum ceerno Ousmane wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura ceerno Ousmane a fuujima ayde mbaɗa korka tampinanimi bandiraɓe sehilaɓe ko weeli nde wonno eɗen ɗamini yurmede e yaafede bandiraɓe sehilaɓe ceerno Ousmane holɗo jiɗɗen hannde holko Allah haali kadi ko Allah haali bandiraɓe julɓe ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا لا إله إلا الله محمد رسول الله هرم بري بيبي من هولد باسل warde be ko bakkar mawdo bandirabe seedabe warde bibbe wona yimbe Allah men wordude jida hayda je bibbe
on va se marier, Titi et Papi. Tu sais, Titi, on va faire 2 enfants. Une fille, on l'appelle Mimi. Et un garçon, on t'appelle Papa. Et 2 enfants. Anne a jibinta parce que ni après a changé quoi. Profil m'a changé. Nata wadi taifin. 2 filles après jibin ulunu badene galle. Ma maman so ari wondo 1 semaine. Ta tata so ari wondo 5 jours. Ton papa so ari wondo 3 jours. Tes frères non. Tes cousins la. Et tes papis non. Et galle maintenant minima et 2 filles et puis avec des beaux yeux et puis pidje kambe dido. Hen goto hakkunde mabbe wada 1 an après un planning 1 an ko heddi ko en cohlar on n'a pas besoin des enfants ndeysan daña bibbe sappo e joy capanɗe nayo kamɓe fo sama mbiya rabbi ighfirli wali walidayya rabbi ighfirli wali walidayya ɓe ndena qur'an ɓe mbawa qur'an ɓe cakko miskineɓe ɓe nawma makka ɓe ɓuftuma sa jogui pippiyel gotel tattiyel gotel ko wonata ko égoïste wonta karay siro so mawni kankone o dañi gorko vraiment papa on n'a pas une place tu n'as pas de place chez nous et baba ala place galle amen kanko ko goyo yumma ko goyo tani hanka o jibinam o yoɓe ndeysan o rendede o rendede mburu o ganon kamɓe ndendi londe kamɓe ndendi mburu kamɓe ndendi gosi kamɓe ndendi plate kamɓe ndendi fof ndeysan ɓe gona social ɓe gona sécurité sociale ɓe gona ma sécurité sociale caggal ma hen aywa so wodi hen fewɓe duwanma ɓe pewani ɓe kadi so ɓoyi mbatta duwanade bandiraɓe sehilaɓe e nam sukaɓe sudanaɓe mbi min desat sen desi jibinen dewel jibinen gorel tan en cohlani worɓe ni ɓe desi ndeysan kamɓe ɗiɗo dewel ara mo wuri dewel ara mo wurti dewel ara mo wurti dewel ara gorko fof dañi ɓe rewo joyɓe ala ko mbawi hen rewɓe ko yurmede bandiraɓe sehilaɓe enam kadi ko Allah wi haade men yaade e ɓeɗo wurɗuɓe jiiɗa hay dañde ɓiɓɓe mo yiɗa dañde ɓiɓɓe a sikkiran ma rokke dépense hokkama dépense ko boroɗo o yiɗa hay ñammide ko umme e reedu makko umme e ƴiƴe makko yiɗa ɗum ko boroɗo yo Allah dandu en e wonde boroɗo bandiraɓe sehilaɓe enam ko planning min mbaɗi mala min nañi de une pie et une patate bandiraɓe sehilaɓe enam لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير لا إله إلا الله محمد رسول الله الله جيكو وني ليدي أسمان أوركما يين بلا أو أوركما ديبل أو أوركما غوريل أو أوركما فونيبه ديبل غوريل سو يلا ما ولا بكم ديبل غوريل ولا غوريل أو دو واسا دنجي على فهم قرآن هاي قرآن الله ركر بندرا بسيلم إنام دمنون وكل الله كلا قرر أيضا أدرك أرسلهم بندرا بسيلم إنام ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا آية قالوا لا تقتلوا أولادكم خشية إملاق أو من إملاق قالوا بما Allah arsikintuma o arsikin bibbe Allah arsikinabe o arsikinma gor fof addata ko arsugo mum jibinaka adde arsugo e nam Allah wi abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrab lakum naf'an fariidatan min Allah bibbe mon jinna mon anay burdo badade nafoore mum cukule ndeysan jibine ciagal duubi nokata ko tafatati o socca bamako o holtina bamako o hajjira bamako o mahina bamako o to kadi bamako mahinama bamako resnama bamako rokam ndeysan ko non ko maslahaji Allah rokka oɗo haɗa oga hokka oga mbar goto fof ene hutoro goɗɗo o goto fof nafa goɗɗo o aduna way kono arayni o adda ƴulɓe o adda nana o adda ndiyam o adda sukara ndendi ɗen waɗena place o adda kasuji enen fof jaran beltoɗen ndeysan mbeytoɗen duwoɗen kosodiren koye koto gonɗen koltina julɗo ketta kottina julɗo ndeysan ñembina julɗo tañna julɗo aywa Allah weltonoma aduna fof wela bandiraɓe seeɗa nde goppuɗen zaka bone mbaɗi yimɓe taƴodiri yimɓe kaɓi guyka waɗi fijirde waɗi zaka ene himmi ndeysan dokka bande mi rokka bandam wuro fo deƴi hay goto wujjanta goɗɗo hay goto haysata goɗɗo gari dutto ene diine men bandiraɓe sehlaɓe ceerno sohlo ko Allah wi wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا في جرد
Allah wi ko horen ɓaɗo hay rokkude jungo horo ŋaab horo ɓiiñ horo ɓorɗo comci deɗɗiɗo horo waɗa kala kene adda fijirde ko gacce aduna e lakara jibina ɓiye jangina ɗum wasa jogade gacce ha tengta enen halpuɗeɓe kala nder kalen gonga e kumba ar salmin kawma ari min tanam e tani ko en jaati ko minen jiidno gese minen takkodiro gese ko kawma salmin mo ala min mama min ceerno Ousmane min salmin a salminto ka jinniyel hade salminta o wona gorko o kawma e ande on wawi resdemo kala bawɗo resdemo wona kawma Allah no wawi wona denɗiraɓe taniraɓe piltiraɓe amen jiidno minen sakiraji amen dendi baali amen dendi wona bandiragal ko Allah ɓuuri andude qul a antum a'lamu amillah kiɗe ko Allah wi falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim ndentiɗo koye salade jamiroje al Mustafa fitna walla lepte musde kefto en bandiraɓe sehilaɓe ko Allah wi yen ɗoftomo kanko wi misalal waɗe e hoorema yo ɓurende rokkude debbo mo wona joom suudu ma mo wona mahram ma jungo ma bandiraɓe sehilaɓe enen ɓuuri andude Allah kono cukudel mawde ko ala gacce hakkude galle omo ɓorni sippuyel hakkude galle keeci ne yalti dande ne yalti ko hunde fof ne yalti o mawdira noon o anda ko woni awra o anda ko foti suuɗede o anda ko foti moftede hay so o ga kadi jafoɗen wona Samba Diallo mi haalta hirata ndeysan hirata joom suudu mum yaltina keeci joom suudu mum yaltina dande sehil makko façon joom suudu makko fof musatama o hirata o anda ko woni kiram nera sala sali mo hirata joom suudu walla ɓiɓɓe mum o natta aljanna wiyata ko dayyuf e vraiment e an Samba Diallo e an sohnaji ko ñantiɗo hande omo yooɗi a fotan wiide joom suudu sehil ma ne yooɗi hay so ɓerde ma miijo ɗum guila ma ñippu guila ma mbiya astahfirullah a wontani kam fitna a wontani fitna an debbo janon a wontani fitna ko fitna neɗɗo laaɗo wi fitna ɓurɗo bonde oppi caggal ma fof ko aduna e rewɓe fitna bani Israil ali hoto ɓaduɗi rokku jungo e nam nela salah sallam o wiya bakkat ɓe mbima holko ɓuuri moƴƴi dewal Allah holko ɓuuri bonde o shirku billahi ɗum ko defti hen o pijja e joom suudu koddiɗo ma walla ɓi koddiɗo ma ɓuuri bonde o wiya holko guyka ko mbiɗon guyka ɓe mbino bonne boni o wujjude galleje sappo ɓuuri hoyde e wujjude galle koddiɗo ma ko kaɗo fijirde ɓe mbiyene bonni Allah bonni ɗum o fujjide rewɓe sappo ɓuuri bonde fijjude koddiɗo ma Antar ibnu Shaddad ko jahil o joom suudu koddiɗam so yalti mi ñippa gueram ngara ñippen guere men hade wonten bonna ɓerɗe men ko adi fof ƴewde ko ganduɗa debbo mo wona mahram ma ene bonna ɓerde ma imanagal ma usto dakam mi imanagal usto juuɗo ma usto aha ko noon wayi a yaltat jama imanagal ma aɗa hoɗi aljanna mbiya woro min ko yo mayde artat hamin ata aljanna patɗa cukile toxel ene waɗi crème ene waɗi lati omo waɗi mesuji omo ñante o yooɗi ka neɗɗo ɓerde ɗe bona tonton no mbadda hade selli way cool way nice o bonni ɓerde ma ɓe ɓe sukaɓe de joni yanno mbay juuɗe mbay ɗadde la guel rokki kam jungo ɓe kay gunata yiɓe kay ne tiyade guese nden minen juuɗe ne ñaani ne wonno ene unerno joni kay min kam somi dañi hen gotel la ko bonna kono mi suusa farmata o wi o fiya kam unugal rofe hoore ƴeew ɓerde ma boni imanagal ma ustima Allah wi qul lil mu'minin wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihim ko Allah wi noon yen ñippu guere men joni holo ñippata sa ñippi guere ma jana e poto ma hela sa ƴeewi nano jiyaton mo ɓornaki comci moƴƴude sa ƴeewi ñaamo jiyaton comci bonni sa ƴeewi yeeso jiya dokketa jeylotoɗo sa jeeyi ga jiya ko reɗɗi korka men boni imanagal ustima bakkatuji keewi ɓerɗe ɓawɗi kurum yo Allah dandu en e bakkatuji ɓawɗinoji ɓerɗe bandiraɓe sehilaɓe enam kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun ɓerɗe ɓawɗi papis miñam mbaɗam ñippu guila ma sukaare nelaɗo o yara son jiɗɗo noon ko fijirde nelaɗo yo aɗa yiɗan ɗum yumma o wi ala aɗa yiɗan ɗum bane debbo ala aɗa yiɗan ɗum gorgol ma ala o ya rasulallah nelaɗo allahuma tahir qalbi wa ahsin farja'ahu e nam e Allah ɗaɓɓin ɓerde makko suur farji makko e yaafo bakkar makko ñande hen o natti yidde fijirde yo Allah dandu en e gacce aduna e lakara e nam wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila lawol bongol ko basal ko ɓale kurum ɓerde moƴƴata ɓerde yoɗata jomum hute yimɓe jomnoma ɗo jiiɗa ayaya yo Allah dandu en e bakkaruji bonɗi ɗi jeeɗi ɗi fijirde ko hen jeeya riboy ko hen jeeya ñohde ko hen jeeya sangar ko hen jeeya ɗi jeeɗiɗi ma tuube e mbilew ko hen jeeya ma tuube yo Allah hokken tuubde hade men mayde bandiraɓe sehilaɓe wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun ngada tuuben balɗe mala fiti komo tuubani foof malaka bandiraɓe sehilaɓe aynam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin